أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. hande jumɓare jeeɗiɗabre lewru ramadana, hijira annabijo meɗen muhammadu sallllahu alaihi wasallam diga makka yahugo madina 1446 yaadore benanta jeeɗiɗabre lewru tatabre miladiya dañego annabi isa 2025. en ɗon fassira deftere allah teddunde, en ɗon nder surol baqara, en ɗon no fassira ayare keña, en puɗɗinde en timminayi, wakkati el waɗi en darni, en haɓan en timmitina hande to allah yardi. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. جامراوي إن عنده في خلق السماوات هاتبو أسما والأرض ألدي واختلاف الليل والنهار ألوتندركو جمع نانجي والفلك إكوم والتي نغان تجري دوغو في البحر آدو مايو بما ينفع الناس يدومكو نفت بآدم وما أنزل الله يدومكو جمراو جبني من السماء إبغي أسما من ماء إبغي انديام آهي ويدتني به بما جمع الأرض لدي بعد موتها باو ماي غماري وبص وسنكت فيها هادو ماري من كل دابة كلا دبوجو فو وما أنزل الله من السماء من ماء في الأرض بعد موتها وبص في كل تصريف الرياح إفر لتككني لآيات والصحاب إدولة المسكر إلتالي بين السماء يكون أسماء لدي لآيات آيات لقوم يعقلون هكيلوبي. en ɗon no nde fassirgo ayare ɗo keña en wurtitini ayaje allah jeeɗiɗi ha nder ayaje ha nder ayare ɗo en limti aya arande ha
en mbino kanjum woni asamanji. Aya ɗiɗaɓa en mbi leddi. Aya tataɓa en wi jemma. Aya nayaɓa en mbi nange. En ɗon ha aya joyaɓa haala kombowal. En bolli seɗɗa ha nder man, nder ko en wi alfulku ko woni kombowal doggowal ha maayo. Komboje ɗon none fere fere, amma ngal jomirawo sappi en ha nokkure ɗo ɗum irin komboje mauɗe ɗe ɗum adata ɓiɓɓe adama ɗuɗɓe be kareji ɗuɗɗi tedduɗi ha nder maji. Kanjum on jomirawo sappata haɗɗo. En bolli no fulku woni ha zamanu annabi sallallahu alaihi wasallam. En mbino araɓe anda ɗum, sei nde annabijo laari ɗum ha nder koyɗol o wurti o waɗani ummu haram albishir be majum. Ummu haram tori Allah waɗamo nder maɓɓe, nden Allah waɗi mo nder konu Muawiya je maɓɓiti wuro Qubrus, Cyprus jotta ɗo. Do'a man jaabi. Nden ɓaawo maako Umar ibn Abdul Aziz o darni o wi toyi julɓe ɓe mara ustulu, mana to ɓe honira ndiyam, ɓe honira ƴolde ngam ellaji goɗɗi feere. To amma ɓaawo maako zamanuji dawla banil Abbas ɗum lorni al ustulul bahari, be majum ɗum fuɗɗiti honugo. En andi be nanta ustulu man zamanu Abdul Malik ibn Marwana, be man dina eri maayo nasti leddi Andalus ha Spain jotta ɗo. To haɗɗo sei haala masabaji. Nder masaba Maliki o wi'ata nde jomirawo wolli haala alfulku allati tajri fil bahari, holli dagi ɗum wa'a kombowal haa ko nafata yimɓe, bima yanfa'un nasa, ɗum ko nafata ɓiɓɓe adama. To haɗɗo kanjum ɓe wi goɗɗo wa'an kombowal ngam hijju, goɗɗo wa'an kombowal ngam filu, goɗɗo wa'an kombowal ngam jihadi. En bolli no dedei filu kano woni no ha arɓe Yaman. En bolli dedei konuji bo no woniri. En bolli haala hijju bo dedei yimɓe hijjiroɓe ndiyam ɗuɗɗum fu, bana yimɓe Iraki hamɓe Basra ɓe nastata, diga Basra ɓe nastata kombowal. Ngam haɗɗo ha nder masaba Maliki wodi komnguli ɗon ɗi yardai debbo nasta kombowal ngam yaha hijju feere mako, sei to ɗon di zima haramin, sei modi ɓe wi'ata ai komngol mako man o lorti, ngam komboje ɗe ɓe andi e pamare on komboje araɓe. Amma to a laari komboje yimɓe Basra ɗum komboje mauɗe on, adoje jama'are ɗunde, dedei worɓe wawan wona ha nokkure mum feere, rowɓe wona ha nokkure mum feere. Ɗo pat fa hedde ko zamanuru meɗen wara. Ɗum ɗo wolwana dedei karnu arande be karnu ɗiɗaɓro be karnu tataɓro. Ayaje to en mbi en burtinan wal fulki allati tajri fil bari, en bolli haala fulku. En wi annabi Nuhu on arti ha tarika ko fillani en kombowal ngal. Annabi Nuhu kangal on arti kombowal dedei ko tarika tongani en, mana tarik al-mawsuq ko waɗi ha Qur'anu. Nden ɗum laati bo ɗum sana'a on ka ɓiɓɓe adama. En ɗo andi leɗɗi goɗɗi feere sana'a maɓɓe ma ɗum kombowal almilaha man on, irum ɓe mbiyata finiqiyin e ko nandi e maɓɓe. To jomirawo wi wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u nasa. Tajri fil bahri, kombowal doggowal ha maayo. To en ɗo mari haje en anda albaharu, nden en anda bo aljaryu, doggugo man. Albaharu maayo ko nufete en bollino ka seɗɗa kenya, en wi kanjum woni almuhit, kanjum woni maayo pilitigo duniyaru fu. En mbi 70 ha duniyaru fu ɗum ndiyam on. Ndiyam man ɗam ɗo wi'e albaharu. Ko waɗi ɗam wiyete albaharu ɗo, ndiyam man ɗam wa'ai bana ndiyam annaharu, na ba ndiyam shofi woni ba.
ndiyam shofi belɗam amma ndiyam albaharu ɗam lammuɗam. Hikima lammugo majam nden kanjam ɗam wonnata. Ndiyam annaharu to ɗam jooɗi ɗam de'iti to ɗam faɓɓi ɗam wonnan ɗam warta ɗam yaratako. Amma ndiyam albaharu kanjam ɗabi'a majam nane mana ɗam yarojam ba, a'a jawmirawo waɗi ɗam ngam hikima dedei no nizamul kauni joɗira. Kanjum waɗi kanjam ɗam ɗo mari muluha ɗam lammuɗam. Ha nokkuje fere ɗam sata lammukijam, nokkure fere bo ɗam hoya lammukijam. Sei Allah waɗi takle goɗɗe fere ɗe wuratako sei ha ndiyam lammuɗam. Woɗi liɗɗi goɗɗi fere kanji ɗi wurata sei ha ndiyam lammuɗam tan, to a waddi ɗi ha ndiyam belɗam ni ɗi wuratako. To sei laatago lammugo majam ɗo waɗi ɗam ɗo mofti mawaddul kimiyaiya. Woɗi maddaji fere ɗi ɗam turata ha fada'u. Ndiyam man on yerɓata mawaddu man ha fada'u, kanjum on lotata hawa'u ɗum en foɗata. Kanjum on lotata alhawa'u je en foɗata enen jotta ko en sorkinta ɗo. Nden nder ayaje man jomirawo sei waɗi hikima ha doggugo kombowal. Jomirawo sei waɗi hikimaji ɗiɗi. Sei o waɗi woodi arriyahu dawriya, keni fere ɗon kanji fajiri tan ɗi ummata. To ɗi ummi fajiri ni ɗi ifta ko fuuna ɗi fa'a hirna tan sei to nyalitore waɗi, mana nange toyi, to gulɗum sati sei ndu dara. Sei kikkiɗe to waɗi, mana nange fuɗɗi fewtugo ɓawo zawalu, sei a tawa hendu man ndu lori ndu waylita ndu ummira hirna ndu fa'a fuuna. Wabil aksi sahih nonnon bo wakkati ngo ndu ummira noyla ndu fa'a fombina. To sei laati waɗoɓe jahale be komboje ɓe ɗo heɗiti keni man, ɓe ɗo tabbitini nda wakkati kaza be kaza hendu kazaru fuɗɗata, sei ɓe waylita komboje maɓɓe hushitina ɓe ha dedei keni man fa'ata. Mana to ɓe yiɗi fa'ugo hirna on, hendu bo fuɗɗiran fuuna, sei ɓe rena wakkatel hendu fa'ata hirna, sei ɓe ummina komboje maɓɓe ɓe waylita dedei beɗi ɗi ɓe ngatta. Fere ɗum hottollo ɓe sanyata ɓe waɗa pehi man, fere bo ɗum lare ɓe ngaɗata je kanjum on moftata hendu. Be hendu man on sei ɗo yerɓa kombol mai ngal ɗo dilla ha ɓe mari haaje. Hamɓe almallahina ɓe andi dedei no ɓe jogirta komboje maɓɓe, no ɓe yirlirta. A'a to ɓe yiɗi kombol waylita fa'ani ɓe andi no ɓe watta, to ɓe yiɗi kombol fa'ani ɓe andi no waɗata. Nane ma ɓe tsari komboje man no ɗe woni. Seɗɗa majum ɗo asirul jahiliya bana ha nabi nga wiyata yazallu rakibu hal mallahu ko mutasam bilkayzuranti badil aini wan najudi. Wata wodi o fer ɗum sana maɓɓe almilaha, hamɓe on andi tasrifu riyahi man, mana keni addawriya, ɗiɗo ɗo fajiri, ɗiɗo ɗo bo kikkiɗe. Nden nder ayaje Allah o waɗani komboje, sei o lori o waɗi woodi arriyahul mawsimiya, keni fere ɗon kanji bo noyɗi dillirta mawsimu ɗi tokkirta. Mana keni fere kanji to dabbunde waɗi ni tan hendu man fa'ata jiha gotel, seto wari lora waylita fa'a jiha gotel, nonnon caka sheeɗu fa'a jiha gotel, nonnon bo caka ndungu fa'a jiha gotel. ɓe ɗo andi ɗum hamɓe mallahina, mana hudoɓe be komboje, ɓe ɗo andi dedei ɗo bo arriyahu dawriya on. To sei ɓe waɗa tanzimu jahale maɓɓe, ɓe ɗo yisɓi jahale maɓɓe, nda dedei no filu maɓɓe ɓe dillirta ngam wakkatel kaza keni kaza woɗata. To ɓe ɗo andi haɓe husatinta kombol maɓɓe, ɓe ɗo andi haɓe dillata wakkatel kaza bo keni fa'an kaza, ɗo pat maɓɓe ɗum ɗo yisɓi ɗum. To haɗɗo jamirawo sei holli ɗum aya on nder ayaje mako, wal fulku allati tajri fil bahri. Bahru ɗum aya on, fulku ɗum aya on, jariyu komboje doggata ha dow mayo man dedei no keni firlititta komboje man no ɗe doggirta no ɗe yaha ɗo, kanjum ma ɗum aya on. Nden o wi bima yanfa'u nasa, ɗum ko nafata yimɓe. To ha ko nafata yimɓe kanjum waɗi en wi attijara, komboje ɗon ɗe filu, jahale filu. En ɗo andi yimɓe ɗo umma diga yaman ɓe yara kare maɓɓe ha nanta india, ha leddi hindu. Woɓe fere bo ɗo umma diga baharul ulzum ɗo ɓe yaha ɓe tokka ha ɓe wara ɓe yotta ha nanta madiku tariq, totton ɓe jippinta kare maɓɓe ɓe fa'a sham.
woɓɓe feere bo ɗon ha albahrul abyadul mutawassit totton on filuji maɓɓe woni hade de Ubrus en mbi Cyprus ɗo totton ɓe hosata ɓe wara ɓe tokka ɓe vurta jabalu jabalu tarik ɓe dilla ɓe yaha ɓe yarata filuji maɓɓe ɗo ɗum pat ɗum fillama ha nder sahaba en ɓe tabi'ina en dedei suklaniɓe filuji man. nden nder maɓɓe nder ko nafata yimɓe alhajju hijjoɓe hajju en wi yimɓe yaman ɓeɗo nassa kombeje diga Basra ɓe wara ɓe jippa hananta Jidda yimɓe Iraqi ɓe nassan komboje maɓɓe diga Basra ɓe tokka ɓe wara ɓe wurtira maɓɓi ko Hurmus ɓe tokka ɓe wara ɓe taara dedei yaman ɓe wara ɓe wurta hananta Jidda ɓe harmino totton. woɓɓe feere yimɓe Misra hamɓe bo ɓeɗo tokka maayo man hamɓe ma ɓe era barul Urzum ɓe wara yimɓe Andalus hamɓe bo ɓeɗo tokka barul Abyadul Mutawassit ɓe nanta komboje maɓɓe ɓe wara ɓe jippa ha Sham ko kuma ɓe wara ɓe nasta ha dedei Madiku ɗo ɓe wurtira barul Urzum man ɓe dirta ha ɓe wara ɓe yotta kala ko ɗe en fu be dedei no ɓe waɗirta filuji maɓɓe be dedei no ɓe hijjirta. nden tataɓol kamɓe noon ɓe mbi al usulul bahri dedei yahoɓe jihadi kanjum bo ɓe mbi Muawiya fuɗɗi ɗum nden ɓawo mako Umar ibn Abdul Aziz darni ɗum nden ɓawo Umar ibn Abdul Aziz nden Sulaiman ibn Abdul Malik lori fuɗɗiti ɗum kadi sei ɗum jokki ha waddi hande. to bima yanfa'un nasa ɗo nema duniyaru ko kuma nafuji duniyaru to komboje wala da timmidaino. jotta sarwa athawra asinaiya ko kuma saura asinaiya je en larata jotta ɗo revolution en larata je haɓaka mana yajugo tattalin arziki ɗo ɗum ɗume on waddi ɗum gaba ɗaya majum ɗum komboje on waddi ɗum ngam kombowal gotal nga rondan ko leddi fuu muɗum naftirta lebbi 12 irin komboje man ɗon. jotta en nanata ɓe sorata nyebbam ɗo kona komboje no da coggu nyebbam man wala no waɗira teddugo majam ko rondata ɗam hoosa ɗam diga ha leddi ɗo yara ha leddi to na kombowal ɗum waɗatano. nonnon albadae irum kareji kujeji urullaji codeteɗi diga lesɗe dayɗe wara ha meɗen en naftira to na komboje jewwu tan da ɗum waɗatano mana to dow ƴolde tanno heɓatako ko wawata ronda hunde teddunde ɗo wadda ha meɗen sei be ɗume sei be komboje. ngam kombowal gotal nga rondan ko watta tonji ujuneje ko watta ton ujuneje ko ɓe mbiyata ton bo ɓeɗo fondira ɗum zamanu nane zamanu araɓɓe ɓeɗo naftira be ko wiyete ratlu kanjum ɓe fondirta teddugo hunde wasnu teddugo hunde. zamanu jotta ɓe naftira be ko wiyete ton bo kanjum noni ko wiyete kilo ujunere. jotta buhu shuga honanta buhu marori pat ɓeɗo waɗa ɗum kilo 55 on kilo 55 on. to a hauti buhu ma nogas buhu marori ko buhu shuga aɗo mari ton gotel. to komboje ɗon ɗe rondata tonji millionji umma diga ha leddi ɗo yara ha leddi ɗo ase ɗum aya on nder ayaje Allah. nder en tami fasrugo ka suraji lesto jomirawo ɗo yecca en weeyugo kombowal ha dow ndiyam ɗum hikima gotka on Allah waɗi je tona marɗo hakkilo heftatako e no waɗi hunde no nde teddiri fu to nde nasti nder ndiyam nde weeya ɗum on hikima man. kala hunde no nde teddiri fu ta nde nasta ndiyam to nde nasti nder ndiyam ni to haala teddugo mare timmi sei nde warta nde weeyi ha dow tan a dasan nde dasugo ɗo mawɗi hikima on ɗum aya on Allah waɗiri ɗum to na aya da ɗum wattako. kanjum on waɗi o waɗani en fulku allati tajri fil bahri bima yanfa'u nasa o waɗi ɗum aya on nder ayaje kala jusɗu a hoosi fu geɓel a hoosi fu ha nder dede no fulku woniri be no doggirta nder ndiyam ɗum aya on nder ayaje Allah. nden wama anzala llahu min assamai min ma en timmini aya joyaɓa dede fasara ko en gaɗi. nden wama anzala llahu min assamai min ma'in aya 6 jawmirawo sei o wi wama anzala llahu e ɗum ko jawmirawo jippini ɗo hollima ɗum kuugal Allah on na kuugal goɗɗo ba.
wama anzala Allahu minas sama'i nden se o wi minas sama'i en lortan hananta haala men keña kala nde a laari jomirawo wolli sama'u dow mufradu pat na samawatu sab'i ba aa ɗo ma samaka ko ɓangi dow maɗa tan ko woni dow ma tan ngam amɓe araɓe kala ko heedi dow ma fuu sama'u wi'ete ko sama'an la yazalu ila samki ko ni jomu isrinia wi o heedi dow fuu no wiyete sama'u ngam ɗum ɓangi ma ɗum ɗo ha dow maɗa to haɗɗo jomira sowi wa ma anzala llahu minas sama'i sey jomira waddi jusɗu ha a laari min woni fuu ha yimɓe nawu min ɗo wara ɗume littadibi ngam yogi ɗinki ɗo hollama aa na asama man fuu ba aa ko wi'ete asama ko kuma jusɗu nder asama amangallahu mina sama'i min ma'in nden nde o wari wollugo haala ndiyam man bo sei o lori o waddi min go fahin je tadiku ko wi'ete ndiyam en laara ayaji Allah woni haɗo sama'u ko woni sama'u ha meɗen kanjum woni fada'u mana sella ka a larata ɗon allawnul urjuwani ɓe mbiyata nonde ɗon woore kanjum to a laari nonde asama on jemma a laran koode ha totton ɗo wangi be none maje feere feere nange bo a laran ɗo laaɓi tal ngam jeyngol nange ɗo wirna jeyngol koode dalila dayago maje kanjum waɗi a yiyata ko amma ha toy ndiyam warata ndiyam ɗo wara ha dow meɗen yottai ha fada'u ɗum en ewata kanjum waɗi jomirawo wi wa ma anzalallahu minas sama'i ha dow meɗen mana ndiyam ɗo waɗa ɗum kilométaji seɗɗa ha dow meɗen en andi hendu ɗo dogga jotta ha en goni ɗo ko woni ha fada'u ɗo keni kala ɗiɗi on Allah waɗi ɗum nitrogen ɓe mbiyata benanta ɗume hydrogen e oxygen nitrogen benanta oxygen kanji ɗiɗi on woni ha fada'u man ɗo kanju on hokki en enen bono en yeɗirta en ɗo foɗa oxygen en wurtina bo ɗume nitrogen ko carbon dioxide ko ɓe wi kanju bo kanju on nyamdu leɗɗe bo ko gene bo pofɗe meɗen ɗo kanju on nafata ɗe kanje go bo to ɗe yehi ɗe hoosi ɗe waɗa taxinu carbon dioxide ko ɗe hosata man sei ɗe lora ɗe tuuta oxygen ha fada'u enen bo sei en lora en foɗa oxygen go kanjum ha babal keccirlaji ɗuuɗi fuu ɓi adama to ɗo ha nokkure man to oɗo foofa o ɓuran nanugo belɗum pofɗe maako ngam dalila keccirlaji ɗo ɗo wurtina dedei ko en jinnori ha pofɗe to nden ko wi'ete ndiyam man ha meɗen ko ulama'u binciki hefti ɓe tawi kuje ɗiɗi on watta ndiyam man oxygen go be nanta hydrogen kuje ɗiɗi mana keni ɗiɗi on ɗi hawtata to ɗi hawti ɗi yehi ha caka maaji ton woodi ha ɗi wa'itita ha dow to ɗi wa'iti ha dow woodi ha ɗi yottata ha fada'u man ha dedei kilométaji goɗɗi feere sei woodi hendu wi'etendo zamhariru ɗon to ha totton man sei nanta ɗum waɗa liqahu ɗi liɓna hakkunde maaji to ɗi liɓni hakkunde maaji hydrogen sei fista dow ɗabi'a muɗum oxygen sei fista dow ɗabi'a muɗum sei ɗi hawta sei warta ndiyam nden weɗam jippa leddi woɓɓe yi nder ulama'u ɓe wi aynihi baharugo kanjum on tutata hendu ko kuma tutata gulɗum to yerɓi gulɗum dilli ha fada'u ha dilli ha dow nden jomirawo sei yerɓa hendu nasimu sei wara nasta nder hendu wullugo to nasti totton sei on laara duule ɗo fawotira ngam nda hendu ɗo ndu wurti ndu fewndu ndu bo ndu wulli sei laata noy nane ma al'ada gulɗum ko huwata ɗo elmina hunde on gulɗum ko ndey elminan madda kanjum waɗi to gulɗum hawti ha les gulɗum e sei fa'a dow nden ruɗuɓa ko wurtata ha wawu pewɗum bo kanjum bo sei fa'a les to woodi haɗi warata ɗi hawta haɗi fuɗɗi hawtugo ɗo to toɗon duule sei waɗa insha'u kanjum waɗa laran asama ɗo laaɓi wakkatiyel feere neɓata sei a lara ba toɓɓel duule sei a tawa toɓɓel go ngel ɗo modda ɗo fawotira ha ɓalwa to ɗum mawsim wakkati iyende toɓata ni sei a tawa hendu wondu feere wari nasti to hendu man ndu wari wakkatiyel gotal sei a tawa iyende toɓi
to ɗo ɗum pat ɗum kuugal Allah on. Mana ulama'u ɓe binciki ɓe hefti hamɓe ɗume noyi on ɗum laatirta. Nanema jomirawo ɗaɓɓiti en hura hakkiloji meɗen en hefta ayaje Allah. Hamɓe ɗume on kuugal maɓɓe, sei ɓe binciki ɓe hefti no iyende toɓata, ɗume on woni anasiru waɗata iyende, sei ɓe hefti ɗi ɓe wurtini ɗi. Nde ɓe hefti anasiru ko watta iyende ɗo, sei ɓe hefti noyi on iyende me waɗirta takawunu, sei ɓe wangini. To sai a laara dedei no ɓe wiɗo fu sottirai ɓe ko jomirawo hollini en hananta qur'anu. Suratul hajji waddi ayare man, wa huwa allazi yursilu riyaha wa tuthiru sahaban hatta iza ɗume jarayna bihim birihin ɗayibin ja'at hariyun asfun faja'ahum mawjun min kulli makanin. To to haala ndiyam on. Wodi ayare nde ɗo sappa en hananta suratu al ankabut to wodi ayare man nde ɗo yecce en ndano jomirawo wurtinirta leddi ndiyam diga wurtinta gulɗum diga leddi hendu wuldu, to ndu wa'iti ndu yehi sei ndu warta ndu waɗa takwinu duule, fayicu sahaba siqal ko ndu waɗa duule. To ndu waɗi duule go sei yerɓa hendu wi'etende nasimu. To yerɓi hendu nasimu ɗo, hendu nasimu warta waɗa talqihu, wara sarlandi riyaha lawaqiha. Jomirawo wi o yerɓi keni goɗɗi feere ɗon kuugal maji libnugo, to ɗi nasti nder keni goɗɗi feere sei ɗi libna ɗi sei warta ɗum iyende on sei nde toɓa. To jomirawo sei o wiyata wa ma anzala Allahu min as-sama'i min ma'in. To a laari wa ma haɗɗo ma ɗo ɗo sappa en on, en faama dedei ko warata ɗo. Wa ma anzala Allahu min as-sama'i min ma'in ɗo ni iyende en keɓirta nde ko ndey sei laati jomirawo waɗani nde mawsimu ɗo mana wakkatiyel iyende toɓata. Mawsimu man bo ɗo yaada dow dedei no nokkuje fu woniri. Nokkuje goɗɗe feere ɓe keɓan ndiyam ɗuɗɗam ha hitande, nokkuje ngaliban bo a tawan ha ɓe keɓata ndiyam ɗuɗɗam ha hitande a tawan nokkure man maran gulɗum, bana irum nokkuje ɓe mbiyata kurmi, a tawan nda ɗum ɗo alama ko ndey ndungu ɗon amma bo gulɗum bo ɗon. To haɗɗo ayi famnete dedei hendu wulndu wurtoro diga nder leddi, ndu yaha ndu limna nden warta iyende man ɗo. To nden nokkuje goɗɗe feere bo ndiyam may ɗo famɗi ha maje bana sahara. Ngam ɗume? Kamɓe bo ɗabi'a sahara ɗum yubusatu be hararatu on. Ɗabi'a kurmi bo a tawan ɗum hararatu be nanta ruɗubatu, mana hendu marndu keccum ha nder maru be gulɗum kayrum ɓurata waɗugo yele. Kanjum ha dedei kurmi je woni pat on tawan ndiyam ɗuuɗi ha maɓɓe. Nden hananta sahara bo hendu wundu on amma bo sei ndu mara ɗume yorugo, mana ndu yorndu kolon, ruɗuba ɗo famɗi ha maru keccum ɗo famɗi ha nder hendu man. Kanjum sei a tawa iyele ɗo famɗi ha nokkuje man. Kanjum waɗi ha sahara pewol ɓurta saɗugo wakkatiyel pewol, gulɗum bo ɓurta satugo wakkatiyel gulɗum. To jomirawo nde o waɗi mawasib mai sei o waɗi kala nokkuje fu be ko woɗanta ɓe, kala nonde ɓiɓɓe adama fu be ko woɗanta ɓe. Nden o waɗi ndiyam ɗo kanjum on maddatul haya, be man on ko ɗume yeɗirta. Kanjum waɗi o wi wa ma anzala Allahu min as-sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha. Jomirawo o yeɗitini leddi be ndiyam ɗo ɓawo leddi mai ndi watino. ɗume woni hikima leddi wati? Yotta en ɗo ceeɗu ɗo ko ɗume ɗo yoori, wala alama ngendam a yi'ata, geetum ma ɗo torra dedei ko wurirta leddi man. Sei wakkatiyel jomirawo to o jippini ndiyam, oɗo jippina ndiyam iyende arandere. To ni iyende o nde nasti leddi, hokku leddi man balɗe tati, hokkunde balɗe tati, a laran leddi mai noyi a yiyan ndi yeɗiti ndi fuɗɗi wurtugo fungo. Ayi fa ahebi larda bada mawtiha, o yeɗitinandi leddi man ɓawo ndi maayino, mana ndi watino ndi huwata, amma sei jomirawo yeɗitinandi be ndiyam. To ko yeɗitinta leddi ɗo kam ɗon no nder leddi man na, ko kuma ɗon ha nder ndiyam man ɗo handi en ƴama yimɓe, ngam jomirawo ɗaɓɓiti ɓi adama huru hakkilo makko nde a fama. A'a dedei ngendam man nder ndiyam man on woni na wartata ha leddi man sei ummita, ko kuma a ngendam man ɗon no nder leddi ɗo wati, to ndiyam wari ummitina ngendam man. Haɗɗo sei a ƴama hoore maɗa, ase
nde pirlitte ɓiɓɓe adama be ko yeeɗi fu leddi asli ko ɗume ɗum leddi on, hatta ndiyam man asli majam ɗum leddi on, amma jomirawo wi o jippini ɗam ko waɗi ngam ɗam latata ko ɗam ndiyam geɗinojam ɗam mara sifaji ɗam ngendam ko jomirawo nufata ɗo seeto ɗam hoti ha dow. kanjum wi wa ma anzala Allahu min as-sama'i min ma'in. haɗɗo fere nder modiɓe tafsir o fassira ayare wa fi samai rizqukum wa ma tu'aduna ɗo ɗum iyende on ɓe nufata, ɓe fassira ɗume iyende on ɓe nufata wa fi samai rizqukum ɗo mana riskuji moɗon pat naam to iyende to ɓay wodi ko yeɗata na wala ko yeɗata. haɗɗo ɓi adama andata tampere muɗum wondo iyende nde en yiyata ndane ɗo ɗum ba hunde hoynde ɗo wondo jomirawo nangande wakkatiyel seɗɗa to se a tawa ko mo wala hakkilo mum wartan ha ɓandu no hakkilo makko wartata ha ɓandu o faman fa asbabu ngendam dari, asbabu ngendam dari mana sanadiji ko yeɗinta ɓi adama dari. to se a tawa o wala cungullo o wala hammu makko se o yi o ñifi tikkere Allah ɗo iyende ɗo fuɗɗi tawarugo ngam ɓi adama wala bawɗe ha iyende. kanjum waɗi o wiwa ma anzalna sa min ma'in fa ahya bil ardi ba'da mawtiha. yeɗitingo ɗo jomirawo se o waɗi leddi man ɗum tabaqat, o waɗini geɓe geɓe. woodi leddi ɗon mbi o wi wa baraka fiha ayuha alladhi khalaqa samawati khalaqa al-arda fi yawmayni zalika taqdirul aziz alim ko nden baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi 4 ayamin sawa'an lis-sa'ilin summa stawa ila as-sama'i wa hiya dukanun. ay o wi hanko on tagi leddi ɗo nder balɗe ɗiɗi, leddi ha en woni ɗo balɗe ɗiɗi o tagiri nde, amma nde o tagi ndi o timmini se o wi wa baraka fiha o waɗani ndi barka. to barka ɗo se laati ha nder modiɓɓe feere ɓe mbinde singa ayare en tanmi en tawan fassara ayare man hananta suratu zumari to suratu fossilat to Allah yerdi modiɓe se ɓe mbiyata ko waɗi jomirawo wi wa baraka fiha fiili madi o wi ay yubariku ay barka man sabaqa arti waɗi, amma bo haɗata ɗum istimraru wa tajaddudi fannu leddi ɗon ardu on ngam man barka mai bo ɗo dow kanjum waɗi se a tawa leddi dowri ɗo ndi ɓuri barka, to a wasi a luggini ni to ndi woni les man ɗo wala barka ha mari na wala barka mana wala ngendam. to ha deidei barka woni ɗo totton ngendam woni. kala ko a andi a nasuru awdiji leddi ɗume ɗume pat ɗo hawti a totton, kanjum on jumla majum to hawti a wiyata barka ɗo. kanjum waɗi a awata ko gene ndiyam ɗo toɓa gene man ɗo fuɗa a awataɗe bo nden noneji bo nden ɗo ndiyam helti bo ɗe waati ɗe majji, amma jus'umaje barka maje ɗo nder leddi man. sey nyande Allah lori jippini iyende, Allah ɗo jippina iyende fahin to ndi haari ni sey laata mana barka ɗo ɗum sirri ngendam on ɗo dilla ha nder leddi man. kanjum a tawa ndi ɓurdidiri nokkure feere ɓuri nokkure feere be asbabuji feere ɗo bo ɗum babol on musamman. ulamaul hay'a ɓe mbi ayare ɗo wa ma anzala Allahu min as-sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha ɗo sappa andal ngal ɓe wiyata ɗume biology, andal ngal ɓe wiyata biology ɗe lallay woodi geography jus'u geography ɗo ha nder ngam tadarisul ardi leddi man ɗiɗo feere feere woodi ha feere o waɗanan fungo, woodi ha nokkure feere woɗanta fungo, woodi ha nokkure feere nde towde irum kaza be kaza to a wawi woɗan, woodi nokkure feere ɗo bo ɗum ilmu ɗume on ɗum ilmu geography al ardiya on ɓe mbiyata ɗum. amma to en hosi bil jumla ha jomirawo waɗani ndi barka ɗo to o jippini leddi kayri leddi man ndi barkiɗan no ndi barkiɗita kanjum woni ndi yeeɗitan fa haybi larda bada mawtiha ha nder jus'u ɗo se o wi wa bassa fiha min kulli dabba wa bassa o sankiti jamra wi nayi wa bassa o sankiti kalimawol bassa ngol ɗo fayda ɗume ngol ɗo fayda ɗuɗugo hunde be yajugo maare. jamra wi o ma anzala Allahu min as-sama'i min ma'in fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha wa bassa fiha min kulli dabba wa bassa fiha sai jomirawo sankiti min kulli dabba kala ko dubata fu ɗume on dubojum kala ko mari yonki fu inde majum ɗum dubojum
to ni ɗum ɗo duba woɓe feere ɗo wurtina ɗo yiɗi colli ha nder amma ɓe pat ɓe wi to ni hunde nde marani yonki nde nyaman nde yaran nde salay bo nde yaha yahugo ko nde fiira fiirugo ko nde diwa diwugo ko nde lada ladugo ko nde dasa dasugo inde mare dabbatu kanjum waɗi jamirawo wiyata wama min dabbatin fil ardi illa ala llahi risquha kala dubojum ha dow leddi fuu jamirawo ɗo andi nder risku majum to haɗɗo ha jamirawo wi bassa ɗo a tawan wakkati yel dabbunde a tawan wakkatiyel man dabbaji man ɓurata ɗuɗugo ko wowe ɗume kanjum ɗum ɓurata ɗuɗugo ha ladde be ha nder wuro fuu mana ɗume ngendam man feesi leddi haari wakkatiyel man sei to leddi fuɗɗi inkimacu iyende helti sei a tawa ɗum pat majum ɗum ɗo tefa ɗum tiɗɗa watojum wata ñukkojum ñukka nastojum nder leddi loro nasta nder leddi nden goɗɗum feere ɗum canja ɗabi'a ngendam muɗum bana irum ɓe wiyata alfarasha ɗum ngilngu en andi ɗo on ɗo lada amma sheeɗu ɗo waɗa ɗo tefa ha tiɗɗa hoore muɗum sei yaha mahana hoore mum suudu joɗa bawol feere sei to ndungu warti ndungu to wartini bako ndungu fiɗi bileji ndiyam to fi ha leddi ni sei nga maɓɓita hoore maga nga vurta nga fuɗɗita ngendam nden goɗɗum feere ɗum ɗo iri nder leddi man irum ñuu'i en ko we kujeji feere ɗiɗo heewi ha nder leddi man amma ɗum pat majum sei to ndiyam fi sei a tawa ɗum wurti ko ɗumejum ɗum ɗo dura ɗo yaha ɗo goɗɗum teɓa gene goɗɗum teɓa awre goɗɗum teɓa ɗo wanca goɗɗum feere ɗo yaha irta ɗo ɗum pat majum sei a tawa ɗum ɗo feeshi ha dow leddi sanadi ɗume sanadi jippugo ndiyam ne jamirawo jippini ndiyam o yeɗiti leddi man sei o sankiti dubojum ha nder majum haɗɗo modi ɓe feere ɗo wiya ɓi adama ɗon nder dabbatu na wala nder dabba e to en hoti ha ulama ul falsafati en andi al insanu hayawanu non hayawanu natiq wodi hayawanu natiqun wodi hayawanu nahiqun pan nde ɗo mari sifa ngendam o geeto tan to ɓi adama ɗon nder ko dubata dow leddi mana ɗo yaha e bollino kanane kala ko yahata yahugo ko doggata doggugo ko diwata diwugo ko kuma ladata ladugo ko firata firugo pat inde majum dabbatu jamirawo waɗi ɗum bo nisamu majum no ɗum woreta amma ɗum fuu majum a yiyata ɗum ɗo heewi ɗum ɗo waɗi tawaffuru ha dow leddi sei to iyende ɗo jippi kanjum o wiyata amagadallah min samai main fa ahebi larda bada mawtiha wa bassa fiha min kulli dabba hayaɗɗo en wi ulamaul ayatu ɓe wi fa ahebi larda bada mawtiha wa bassa fiha min kulli dabba ɗo on wangini tati nder ande ɗume nder ulumu biology kanjum woni almaadinu wannabatu wal hayawanu ɗi pat maji a horan ɗe ha nder ɗume ulumul biologia ha nder ande biology on mana noyi on ngendam waɗirta kanjuma ɗo woɓɓe feere ɓeɗo sigi fungo ma ɗo mari ngendam fungo ɗo mari ngendam ngam ɗume ɗo mari haaje nyamugo ɗo mari haaje yarugo ɗume on yarata yaran ndiyam ɗume on nyamata bo nyaman jeylinange si a tawa ɗum ɗo ɓedda fannu nange ɗon ka en fassiri keña ha jemma be nange toni jemma no on tan fungoji feere fuɗata to nange wala nonnon to nange on tan bo kujeji goɗɗi feere ɗi yeɗata amma ha nder ayaji Allah on o waɗi jemma be nange ɗo dedei ko ɗume hoosa geɗal muɗum ko he'ata ɗum ko mari haaje jemma hoosa geɗal muɗum nder jemma ko he'ata ɗum o mari haaje nyalawma hoosa haaje muɗum nyalawma ko he'ata ɗum to haɗɗo ilmul maadini be ilmu ziraati be ilmul hayawani kujeji tati ɗo ɗi pat maji ayaje ɗiɗi ɗo on fassirta ɗum wama anzala llahu jus'u nder ayare ɗo wama anzala llahu mina samai min ma'in fa ahebi larda bada mawtiha wa bassa fiha min kulli dabba noyi ayi leddi ndi ɗon no ɗum maadin on madda mata ko amma to ndiyam fi woodi anasuru feere ɗon daqiq mana pamarum peetum sei ndiyam man on to yehi memi ɗum sirrul hayati sei mema ɗum sei a tawa ɗum yeeɗi ɗum waɗa ka mawnugo ɗum ɗo mawnira ɗum ɗo mawna ha nder ndiyam man ɗum ɗo wurira ɗum awaliki goɗɗum feere ɗo wurira ɗum oxygéne may ko ɗume ɗum ɗo wura ha ɗum mawna ɗum warta hunde yi'etende ɗum wurta jotta bana jajina sheedu a laran jajina na a larata amma ɗo nder leddi may bona wala ba ɗon amma se to ndiyam fi to ɗo ɗon ɗum watta ka numuma to kanjum waɗi jamirawo wiya manzallah min assamai min mayin fa ahebi larda bada mawtiha wa bassa fiha min kulli dabba o sankiti ha dow beɗe leddi ɗo kala dubojum fu kanjum ma ɗum aya on kanjum wi aya jeego ha nder jamirawo wi inna fi khalqi samawati se aya jeeɗiɗa baragare ha ayare man
kanjon jomirawo wi'ata wa tasrifi riyahi wassahabi almusakhari bayna alsamai wal ard wa tasrifi riyahi non firlutugo keni to noyi mana ko waɗi jomirawo wi firlutugo keni o wi'ay ikhtilafu o wi'ay hububu o wi'ay lutindirgo keni se o wi a'a wa tasrifi riyahi to anani jomirawo woli haala arriyahu ha nder qur'anu oɗo sappa en ɗume oɗo sappa en keni ɗi hinnaye mana kanjum woni qiyamul hayati wan na'imi be maji ngendam ɓoshoto be man nemo ɓoshirta kanjum rihu ha dow hinnaye waray si ha suratu yunus tan dow mufradu si ha suratu yunus tan wa jarayna bihim birihin ɗayibatin jaaha rihun asifun ko hendu ha dow mufradu sey je suratu yunus tan amma ha qur'anu ha a tawi mufradu pat to a laari jomirawo wi rihu ɗum yangada on to a laari o wi riyahu ɗum hinnaye on kanjum ɓe mbiyata annabijo sallallahu alih wa sallama nde nargol ruppiti hendu fuɗɗi pat sey o umma oɗo diwna o fa'a o husita fuuna o wiya allahuma ƴalhu riyahan la taƴalhu rihan allah waɗu hendu ruppitoru ɗo ɗum keni ɗi hinnaye on naway ɗum rihu ba to rihu ɗum hendu ndu yangada kanjum waɗi kanjum ay kin ɗelmugo majum a larata ɗum a andata ko ɗum ɗon bo sei to ɗum dimbi hunde amma ngendam watta bo sei be hendu ha hendu wala ngendam wala ha hendu wala ngendam be sifa mum ba en andiri ngendam enen to waɗata kanjum kujeji ɗiɗi ɗo kanjum woni madda ngendam alma'u warrihu ndiyam be nanta hendu to a laari a yirli a binciki se a tawa ndiyam on woni hendu on woni ndiyam mana be hendu ɗum heɓirta ndiyam be ndiyam ɗum heɓirta hendu mana ɗi pat maji ɗiɗo yirlidiri ɗiɗo jillidiri ɗum hay'a on haalji on tan yirlidirta sey hendugo ya warta ndiyam go lora hota hendu wa tasrifi riyahi kanjum en wino ha fada'u meɗen keni ɗiɗi on ko mana unsuru ɗiɗi on woni nitrogen be nanta oxygen ɗiɗi kanji ɗo ɗiɗo mari sifa ɗelmugo ɗum on sifa ɗelmugo man mana ɗiɗo sawa pewɗum ha nder maje ha nder unsuru mai anasiru man jusɗuji hawti waɗi hendu man ɗo nokkuje nange satata ba en bollinane nokkuje nange satata sai a tawa hendu man ndu ɓuran yorugo nokkuje nange famɗata bo a tawan hendu man ndu ɓuri hecciɗugo noyi hikima haɗɗo jomirawo wiya tasrifi riyahi ɗo ayaje ɗuɗɗum ɗo sawi ha totton hububu ruppitago maaru be de'itago maaru ɗum aya on nden firlitaki maaru dedei no woɗanta ɓiɓɓe adama ha duniyaru ɗum aya on ruppitaki maaru en mbi to en warte ulamawul hayya se en tawa rupputugo hendu be de'utugo maaru fu ɗo mari alaka be nange guleli satan to guleli sati hendu man ndu wulan to ndu wuli bo en andi en ɗo yewtano ko nde en mbi gulɗum kanjum on ɗelminta madda sei laata layyin to ha ɗelmugo maaru ɗo anasirul hawa'i mai sei laata ɗo horhorta hakkunde muɗum to ɗi horhorta hawti waɗi tajammu'u sei hendu en andi no ɗelemdugo sei ndiya ndu warta ɗum isaru on mana sei ndu ñaaɗa sanadi gulɗum sei ndu ñaaɗa ndu mawna feere a tawan ndu ɗo sawiru ɗuɓam fu amma nde asli gulɗum on ruppiti ndu sei a tawa ndu ɗo ñaaɗa sei to ndu heɓi ko deƴƴitinta ndu ndenta ndu deƴƴita kanjum ɓe mbiyata nasimu kayron hendu en nanata baɓɓol a tawan feere ndu woni kayru nane ma jamirawo waɗi ndu ɗum hendu ndu ne'ema on ngaliban bo sei to ɓadi weetugo a nanata ndu no gulɗum satiri pat nasimu waran hendu on ndu ɗo sawi pewol nden bo ndu ɗo sawi ne'ema ha nder maaru kala nde ndu wari ndu ruppiti nde maɗa no a suniri pat ɓe wi to nasimu aikima suno man sei to dilli no a suniri fu to kanjum waɗi hendu man kayru watta baɓɓol nden hendugo ba en bollinane kayru on ha tasrifu maaru jomirawo no yirlirta nduɗo wa tasrifi riyahi wassahabil musakhari yirlugo hendugo kanjum on dedei no jomirawo firlititta ndu
diga ruppitago maru be de'itugo maru be latago wulugo maru be fewugo maru be ndu lata du nasimu ko kuma ndu lata ɗume ndu isaru handu warta zawba'atu noneji keni no noni pirlitte man on canjata inde man amma hendu ka ndu wowu tasrifu ɗo ye jamra wiyo tasrifu riyahi ɗo kanjum on canjata none maru warta hen inna ndu amma kanjum ndu wowu kayrum to jamrawo jarridu ndu daga to kuuɗe maru pat acci ndu handu rihu sey ndu warta yangada adiyankoen be ɗume jamrawo yangitiri be hendu ko noyi aywa qalu haza aridun mumtiruna jamra wi bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la tara illa masakinahum ay rihu to jamrawo teɗini tasrifu ɗo acci ndu handu rihu tan to ndu yangitan tan kanjum waɗi nde ndu wari dow ndu mufradu pat to bono non tan ndu watta to rihu wari bo kanjum ɓe mbiyata ko Allah tagi fu wala ko yetti hendu elmugo man waɗi a yiyata amma wala ko yetti hendu bo sembe wakkatiyel aadiyankoen ɓe mbi mana shaddu minna quwwatan ɓe wi moy on yetti amin sembe to modi ɓe tafsiru fottini ɓe wi to woodi tagdi wondino yettinoɓe sembe kayri on Allah sallitita dow maɓɓe amma wala wakkatiyel man ha buniya jasadiya maɓɓe tagdi maɓɓe be ɓandu maɓɓe be sembe wala ko yetti ɓe jamirawo sey wiyata ɓe noy alam yalamu anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhu quwwatan wa kanu an ayatina ghafilin aɓe anda Allah mo tagi ɓe ɓuri ɓe sembe to wato hako Allah tagi ka wakkatiyel man kam wala hunde man wala mo yetti ɓe sembe man kañum jamirawo sey salliti hendu man dow maɓɓe taw holla ɓe hunde ɓurdude ɗelmugo ayi o waɗini ɓe kokke ɓe jooɗineɓi ɓe keɓay iyele nden ɓe ummi ɓe dilli ɓe wari hijju ɓe gaɗi ɗawafu ɓe tori Allah hokka ɓe jamirawo sey hokki ɓe iyele tati holli ɓe duule tati hati fu sey wollani ɓe wiɓe ɓe subta nder duule ɗo nderore ɓe yiɗi toɓana ɓe woodi ranere ɗon woodi woɗere ɗon woodi bo ɓalere ɗon sey ɓe subti ɓalere mana to ɓe subtiri ɗo ranere be ndiyam Allah halkirta ɓe to ɓe subtiri woɗere be yiite Allah halkirta ɓe nde ɓe subtiri ɓalere bo ɗum hendu woni ha nder maru kañum ɓe wiyatama kala nde nargewol ɓalluy fuu toɓugo magol ɗo saɗa nde a yi nargewol ɓalluy fuu toɓugo magol bo saɗan to haɗɗo nde ɓe subti sey wiya to hoti ha garije moɗon ɓe hoti ɓe warti wakkatiyel nargewol wari annabi salihu wiyata ɓe to fa ɓe tuuba nda yangada warani ɓe sey wi aa ɗo nargewol on fa kamɓe ɓe tori ende ha suudu kaaba Allah jabani ɓe bo mana kañum to goɗɗo tori Allah ha suudu kaaba Allah jabananmo amma o hakkilata Allah jabanamo jawabu adiyanko en o hakkila diga ha do'a mako man o hefta no o torirta ta o tora nonnon tan mujarradu torde o toran torde Allah jabanamo amma jawabu adiyanko en jawabu on warta halka to haɗo nde wakkati ɓe mbi nda nargewol ngol ɗo toɓana ɓe jamira sey wiyata ɓe noy rihun fiha azabun alim yangada on hendu on yangada shatuka bo ɗo sawi ha nder maji kañum watta ɓe wara ɓe dara ay kinno ɓe sembiɓɓe man nomadi ɓe yi'en goɗɗo futo nde ɓe yi ɓe wita nde yangada on ɗo warname ka ɓe atanka sei goɗɗo futo wari dari en ɗum jaleɗo wara hakkunde yaman jotta ɓe nanta saudiya ɗo hakkunde yan woodi hakkude ɗo sahara u ɗon ɓeɗo wiya ɗum ramlu alija ha nokkure man oni totton on amɓe gure maɓɓe adiyankoen ɓe gaɗi ha nokkure man ɗo ko jotta wala fungo ha totton ko jotta ɗum sahara on sahara ahkaf ɓe mbiyata nokkure man to ha totton ɗo jareɗo on goɗɗo fu to wari dari duyi o dampi leddi sei to o muti wari ha keshi makko wayi ɓe atan yangada man to nonnon bo hendu man to ndu wari wallahi ndu wawata ndu ɗoppita ɓe sei de ndu yewa ɓe kañum ɓeɗo jooɗi ha totton ɓeɗo jooɗi ha nokkuje man ɓeɗo waɗi safuji ɓe atan masibo man sei ɓe laari geloɗi maɓɓe be waynaɓe ɓeɗo fira dow maɓɓe to ɓe arti bo ɓe nasti leddi arti nangi ɓe wane wurtugo to kañum ko mojo hendu sei yewa ɗum kañum jawre ka annahum ajazu naklin hawiya ɓe garti bana tugge on aykin mawnugo tagli maɓɓe to haɗo ruhu nde wari fu yangitan kañum jamirawo nde o waɗi tasrifi riyahi tasrifu ɗo kanjum on woni aya man kanjum on woni nema man ngam to o icci tasrifu o andi o acci ruhu tan huwa be ɗabiya mum ɗum wartan yangada ha tasrifu ɗo totton on nema man heɓa kañum wa tasrifi riyahi wassahabi lmusakhari bayna samai wal ard o wi duule eltaɗe hakkunde asama be leddi bayna samai
ta en ngejjita nde anani sama'u do mufradu fu fada'u nufete na samawatu ba nde anani ɓe wima sama'u do mufradu fu ɗum fada'u on nufete na samawatu ba mana sella ha wa tasrifi ya ayyuha sahabi musakkari ɗo duule ɗe en gi'ata ɗo kanje man jawmirawo ɗo waɗa ɗe laata ɗume ɗe laata ɗum ne'ema on amma na iyende bo na ɗum iyende na ɗum hunde feere amma ɗum ne'ema on kanjum waɗi o waɗi ngay o wolani en haala ndiyam ka hatto amma wa sahabil musakhari nden o elti duule man eltugo o elti ɗe kanjum watta duule man jotta wakkati go ɗe hokka en ɗawdi wakkati go duule man hawta fawotira ɗe atana en nange wakkati go duule man hawta waɗata shakkul wakkati na wakkati iyende ma sei ɗum warta ɗum suddi mana dedei gulɗum hoyana en hankoni jamirawo o eltani en hendu man dedei no ndu laatata ndu ɗo jaggana ɓi adama ndu yara dow maslahaku mako kanjum wakkati hel feere a tawa guleli wari saati nyalɗe seɗɗa sei ndulago nga wara to nga wari ɗume nga wara ngam nga fewnana on na iyende warata ba aa nga wara ngam nga fewnana on nden o waɗi duule man hato on mancha umaje ɗon bayna sama'i wal ardi man on mana diga ha en woni ɗo to a yahan yaadu kilométre 80 ha dow maɗa totton on hendu ndu firlitite man fu woni ngam aɗo sala kilométre 80 a fa'i dow to yahan warta hendu man kayru ndu ɗo yaha famɗutugo ndu ɗo yaha ɗelmutugo ndu ɗo yaha famɗutugo ndu yaha ɗelmutugo ha yaha warta ha nokkure kusan ndu wala sam to ndu wala ɗo wakkatel man on warti nokkure ɗume warti sakfugo bippudigo kanjum duniyaru ha en woni ɗo non waɗi jamirawo eltani en ngendam ɗum keni on o eltani en be nanta duule kanjum on nder majum on watta tasarufu kanjum nde duule may ɗe fawotiri pat sei a tawa ɗume hawa'ugo o lori hoyti mana to hawa'u fawi ɓalwi wuli sei duule ɗo wara seka laɓɓina ɗum dedei no hoynatama fofugo kanjum ɓe wara misalu duniyaru meɗen ɗo Allah waɗi ɗum bandume bana ndeppu a andi no ndeppu wayi to banni duniyaru man woni tamre man ɗo ha caka lare man ɗo wari suddi ndeppu man suddugo lare ɗo be nanta ndeppu man ɗo woodi babel luttata ha caka man to babal luttata ha caka man ɗo kanjum on woni fada'u man kanjum on en mbiyata sama a sama totton on jamirawo waɗana en tasarrufuji man pat to a faman kala tasarrufu hendu no doggirta no yahirta pat ha cakantare man ngam to salini yetti ha koɓal to yetti ha koɓal bo to yahan warta wala ngendam ha totton miɗo wela en ɗo fama to haɗɗo jamira wiyata tasrifi riyahi wassabil musakhari bayna samai wal ardi ha kalima wala sahabil musakhari bayna samawati ulamaul hay'a ɓeɗo wurtina sahabatu ork woodi duule feere ɗon ha yaasi nizamu shamsiya to a wurti nizamu meɗen ɗum ɓe bolli haala muɗum kenya zuwalun shira min shamsihi murrikahu min shamsihi fatazaharat li qutarid al akbaru to a wurti solar system meɗen ɗo a dilli a yehi yaadu a sali neptune woodi ɓawo neptune ɗo jamira sei waɗi kuwai kibat feere sahaba waɗi barul derani sei taari majmua shamsiya man gaba ɗaya majmua shamsiya mai pat sahabatu ork ɗo kanjum on taari ɗum kala shihabu mana nayzak to fuɗɗi diga hisamul kuwai kibat je mirrik to hayre teti ko hunde feere teti fu to wari ha sahabatu ork ɗo sahabatu ork ɓe sei atande to sembe mare sati sei pusande laata seɗɗa on salata to wari yotti ha les feere ata to wari yotti ha les wara ata ha wara yotta ha meɗen enen ka wala ko ɗume jamirawo reni en kanjum on wa tasrifi risiyabi wassahabi almusakhari bayna samawati wal ardi ɗo ɗum pat majum jamirawo en tanmi en tawan ayaje je jamirawo eltani en ɗum fu majum ngam ɗum wala ha dow maslahaku meɗen to haɗɗo ayaje jeeɗiɗi ɗo diga inna fi khalqi samawati ha warugo wassahabi almusakhari bayna samawati wal ardi jamirawo sei wi la ayatin ɗum ayaje on li qawmin yaqiluna en famu jusɗo ayaɗo woodi qawmu ɗon woodi yaqiluna ɗon qawmu yimɓe mana woodi yimɓe feere ɗon Allah tagi sajiya maɓɓe aqlu latani ɓe ɗume ɗum sajiya on ha maɓɓe to hamɓe to ɓe laari ayaji Allah ɗo ɓe faman
wodi woɓe feere bo aqlu na sajiya ha maɓɓe ba kañum waɗi nda ayaje man ɓe ɗon laara ɗe ɓe famatako to sei laati aqlu maɓɓe yettai famnugo ɓe ayaje Allah ɗo kañum waɗi jomirawo wi li qawmin ayi waddi janɗe bo tanin ɗo bo ɗume ɗum tankiron koɗeke modi ɓe feere wi je iwa bo on amma nde o waddi li qawmin woodi yimɓe sappaɓe haɗɗo li qawmin yaqiluna marɓe hakkilo to haɗɗo sei en laara ɗume on woni hakkilo ayi en mbino diga keña nde wari fuɗɗugo adama en mbi en jariɓa hakkiloji meɗen ngam jomirawo o limti ayaje nde o limti ayaje ɗo so wi amma ayaje ɗo li qawmin yaqiluna yimɓe jama'are marɓe hakkilo on to sei a laara ɓen on to ɓe dangi ayaje ɗo ɓe timmini e sappanme wahdaniye jomirawo to ni a jangi ɗo a hoosi tafakkuru maɗa wato en ɗo wonna wakkatiji meɗen be soyde tafakkuru kala ko ɓe wi'ata andal pat ɗo ha tafakkuru be taqwa ko lutti fu ɗum wasailu andal on to a yiɗi a mara andal nafturu be hakkilo waje Allah hokkima ɗo Allah hokkima hakkilo ngam a waɗa tafakkuru a miccita a hefta ko waɗi kanje ɗe ander feere ɗo musamman ma ngam winda hokkatama janga hokkatama a heftiran ɗe fikru be nanta kulol Allah kuje ɗiɗi be tafakkuru tan a heftata ɗe kañum waɗi jomirawo ko ndey oɗo wolwana yimɓe ɗiɗo ɗo yaqiluna be ulul albabi nden bo ayi o dinga no wolwango afala tatafakkaruna awalam yatafakkaru fi kalqi samawati wal ardi kadi ɓe waɗay tafakkuruna to ɗo ayaje jeeɗiɗi ɗe en limti ɗo kala nde a laari gotol a wiɗiti fuu ɗum ɗo sappe hoorama ha wadaniye jomirawo to limtu hoorema nder qawmuma to bo ayi a numi an ka wala ko a faami to a wala nder qawmu ɗo jotta ka sei a tefa laawol ngolewol on a wartata nder qawmu ɗo a nas a lata nder yaqiluna ngam jomirawo to ayi o wolwi wolde makko nde huuɓi nde camili on nde ammo on wala ko luttemare Allah famnu en wakkati timmi en darnana ɗo سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره المقدار العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين